Jams Production. Ali bela compol, lila olpeamba, la wope mendra wope. Kira berde ya mi hoki mami yaptata. Ite amdin mami mi anjata. Erebe anjin mi fundata. Ite amdin mami de naiwata. Ite amdin mami mi anjata. Ite amdin mami de naiwata. Egido min burde ambe ko a. Ernde sega ma seka keje ga ko a. Ebe cheti ma jidado bernde oko a. Jidado funda ga seda bernde ga ko a. Ya atu sede jisinya jir bernde amko a. Jidde meni labi hadi mi wayno darot. Mi wondi kele ko fini mangimbe yide dir. Kala jidado do yonda tan no badu. Adi nangudan handu mi anni anben. Kay konga jade den kanyi jalta du gondu den. Jidde meni to mi hadum teli ganjo. Gido ite hauni masipota. Kira bernde ya mi hoki mami yaptata. Ite amdin mami mi anjata. Erebe anjin mi fundata. Ite amdin mami de naiwata. Ite amdin mami mi anjata. Ite amdin mami de naiwata. Oh baby ma ite mi veli. Oh baby ma ite mi musi. Bai veli musi hauni ma vela sifo. Ono ha mi sifo seda kune verda. Dimi yidi hatin dimi ko an. Dimi yidi mi hiri hatin dimi hiri ko an. E ko me da mi yo an me dimi tana. Yid ma mi lo bale do me ja e verde ya. Subaga kala pinda ko ite ami yo. Para bandera Benwani.
Jackson on the track. Galle babaru kanin bebe putdi arduane na jabima jamulle raki baidu kukunga jamulle raki baidu kukunga kukunga finata kukunga dendira bebe njijo dendira bebe ngama galle do bismillah do sududu
Aventima, John Padden. Yes, ma'am. Padesan, Rajaga Ronke, and Angara Seda, Dirna Jahan Koavera, Wala, and the DJ, Rim Kawonto, I heard DJ Chaco. Wala, so they did the one and the hand. Wala. Ang sirap do ha diyan man ay sabi kalau badai beso ha badai kelle karo halo hoy anderson dulu mina fala mara nale ngesera okay bada mina yaldi de bada ni mi eta chudalong mi eta mo bere mi eta ay hambano be hande e bada ne hero bada nale ngesera Omba wadinale. No, awada ko wadi kuma da ativera ha sine. Omba wadinale. Awangarde hedo mi anda. Odo suka bebe. Kala ko jimi oda lo ba. Mane kele mo do wono timina no. Miarta ni miarta. O calmina ma onjura ma ono fof sare jalna be. Kebi kodo mo anganda ko na handi ayre sa jal be ibori kolda. Mo ngande don ko jenabu wala bien bakari wala bien jari biyo mi o handi mo da wilu fijudar en dembe sare do. Balne ko mo non kelle bade kelle mo do ono mi nande sa jalla ko ni kelle pori ona mi kelle pori ti kelle pori ni ma ni ta lo ba nani a bade mi yade mo do mi go ni am ko ni le baba yo pion Allah ya nani onani mi ma oni da lo ba nani mi jogi suga do na sa jalla ko da bi am ni suka beda suka bor beda no suka de harapan mere low wana ora biam minde ko rende biam minde ko ni am ko ni le baba yo awre be kele ke te ko kalami ni fala waja de suka londe yang kon e di mo junna la bo hikira be bio Allah ya ben bio Allah ya ben ora pala ga imano mi mana mo rebe wala mi suka berebe Allah bara aw siniga Allah ya menani sabu kala ko ya ko Allah yire ma e taw ya be ko Allah o ko ni le am ko ni le baba yo o ni na wa yo diga ono bade kelle o do na o ko ni am ko ni le baba awre be kele ke te ko kala me ni fala wa ja de to kalon de yan kon en di mo jun na bo hitira bernene bo he dia ke simon ka he di ke sima ayi hore ma saya hore ma mi so da ma de kala ni hiro wai no ne mun e ba mu jabo a hiro da do de to su do yo ya hiro ya de tire no ngel ho tire he du e re do re ha bolu ke ne mun
we koni nene ambao angotaji eba munjabo awatweira hani ona ndeko bekonda bibi yangu bali awo Kemundu.
yes Udah kau tu, beda nama lepo macam. Ya? Orang mana di bawah ni? Jadi tepi kemudian di bawah ni. Kemudian di bawah ni. Apa ni? Mau tu kau anak kacau dia. Itu ni mah. Si ayah sekarang phone ni mau dia berjaya dia. Sekali dia korang dia punya mami anda kacau dia mana? Ah, kacau saya berjaya tu mana? Awak ni mau anda? Wala niya ko mama kasi majumbajo kami ko dili boy pala na ni pala ka mo jumbajo ko te pamo ay mere ko jodi ana braga nilo ya me jadi am bunyi ho atan jumbajo belum ba ana siya pajak ko ka dia cara ko sila ko ana ngai ma mo ke dia jara ma dia Jajevua Sini goreng nak macam ni, goreng nak kota. Dia, saya tu goreng masa. Anak ni dunia yang boleh gulung. Saya lihat dia mau beri, mana mau beri? Ini ambil pergi anak orang kan. Pergi dah boleh. Anu baca jual pergi anak orang kan jual. Jauh unta ke jual, jauh orang unta. Ah, ini kau mau beri, ini dia kau mau beri. Dia kalau yo mau beri. Ya kau orang tu. Multiple, ayo multiple dia hande. Sejak kau nak jalan lego, kita nak jalan hahu. Kau nak timbilau, kau nak kasihan, kau cahaya. Jono ada perlu. Ibu kita okey. Kita nak jalan hala bah. Ni lah kau beri, kau beri. Siapa mau beri? Beri. Thank you.
Bye.
Yo me llamo Ferran y ahora estamos aquí en Senegal, cerca de Belindaga, para la boda de Hassan. Bueno, yo soy de España y lo conocí a él donde he nacido, en Palafrugell, en el gimnasio, en la biblioteca, y desde entonces somos muy buenos amigos. Y nos invitó a su boda porque se casa aquí en Senegal, y hemos venido por 8 días y ahora estamos aquí en su boda y yo estoy muy contento con mi amigo de poder estar aquí. Gracias. Y un saludo a todos. Gracias. Mamá, Tom. Hola, buenas noches a todos. Mi nombre es Hasana. Hoy es el día más importante de mi vida y estoy aquí con los amigos. Hemos conocido desde 2022 para allí
y hasta ahora. Y el día que comentaba yo también, me han dicho que, claro, no hay problema. Estoy agradeciendo mucho. Ojalá que sea muchísimos años así más. Este se llama Saka y el otro se llama Ferraro. Son mis mejores amigos. Los agradezco muchísimo. Muchas gracias por venir y muchas gracias a todos. Muchísimas gracias. Onon jiiruɗa golle Fuladu TV? No, golle Fuladu TV en español. Y estoy muy contento por vuestros trabajos, porque claro, nunca os miro, pero desde que comenzaba a mirar a vosotros, la verdad, estoy contento por vuestros vídeos, ¿sabes? Así que muchísimas gracias a vosotros. Ojalá que sigáis así vosotros también, por muchos años más. Gracias. Muchísimas gracias. Gracias. Hola, me llamo Zacarías. Estos son mis amigos, Ferran y Hassan, el protagonista de la fiesta. Nada, agradecerle la invitación aquí a África, a Belengara, un pueblo muy bonito. Y nada, agradeceros a todos por la invitación y por habernos ayudado. Y eso, que sois muy buena gente. Yo siempre estaré agradecido a Hassan por su invitación. Y nada, espero que le vaya muy bien en general la vida, que tenga mucha salud, que tenga muchos hijos. Y inshallah, todo va a ir bien. Inshallah. Acha? Jeddo maɗa. Musidɓe tedduɓe on calminama laaroɓe Fuladu TV. Hande miɗen ɗo tawe e Saare Dialo, commune mo Saare Koli Salle. Minen ɗo gari programme mariage Mamadou Mballo. Non minen ɗo gondi e jinnaɓe muɗum ɓe, min gokkana ɗum e micro o ɓe keɓa hen koɓe kaali hono ɓe jiiri dewgal ngal ɗo fuɗɗi ha hono ɗo yaɗɗo ngal sakori ɗo. Ɗum noon ko Adama Mballo e haaju o kam yahi normal ngal Allah haaju o yaari no foti yaarude ni, si wona min beltanima yimɓeɓe, min calminiɓe, minen juuro hoɓɓe garɓe ɓe, minen ñaganoɓe du'a o. Vraiment surtout onon Fuladu TV minen beltani on, min gandano on kono jo min gandi on wonti hunde wotere hakkude meɗen. Si wona minen beltani on, minen jaari on, minen calmina on, minen du'ano on kala no Allah ɓeydu ɗumantin o golle e du'aji tan ɗi min mbawta ɓe fawande ko ya Allah wattindinɓe, ya rabbi Allah ya ɓe jiido ko waɗa barke, ya rabbi Allah. Minen kam minen ñaganiɓe du'a sursi sira gokkuɗo minen o, minen ñaagi warno min kertumbo sabanda ko jikke e jokkire enɗam ɓe gokkiri minen. Salmitima min beltima boyi hoɓɓe arɓe ɗo ɓe pi, minen beltano ɗumen, minen ñagano ɗumen Allah moƴƴere Allah wonne dendanagal bani adama julɗo. Min beltima pera o kam machallah, kala komin kulno hen Allah dandimen. Jomba ari e jaam, sakama e jaam, ko yettere Allah, ko weltare tan. Min calmini dendanagal garɗoɗo ɗo e siragal ngal ɗum wonto Guinée Bissau, ko toon mo itti o debbo, ko ɓiɗɗo ceerno makko. Min beltanima ɓe kamɓe piyo, heccanki on ɓe gari ko jaam tan ɓe jotti. Allah waɗi hande ɓe dawri, neɗɗo noon ɗi ñaganoɓe Allah e moƴƴere, Allah yorintinɓe e jaam, ɓe tawa jaam. Dendanagal garnoɗo ɗo ko sababu haajo addi ɗum, yo Allah yettin ɗum e jaam to mum, yo barke Allah ene laaɗum. ɗum noon kaw hoɗi waajuyeji ɓeydata hen wajade ɗum woni Mamadou kaye debbo muɗum o Ansarou Balde? ɗo ko muñal tan won toon, sabuna dewgal welani gona kala wela, kono noon joom on walirode muñal han, si ɗi jaɓa haalanede ɗi jaɓa fewjanede, si Allah jaɓi wonno han moƴƴat. Sabuna no wayi yo ko wiyete ko hoore malade, nowru malandu koye hoore malade futta. Ɗo min ndewi ɗo simbo jaɓiɓe kamɓe ɓen ɓe jaɓiɓe ndewi ɗon hay probléme. Mi ɗamini noon hoɓe jaɓat, sabuna suka debbo gadda ɗo kam neɗɗo hulani mbo, sabuna ɗi andi nedi ndi mo ne'i ndi ko nedi moƴƴiri. Jaati Mamadou on kala godaɗo ɗo, sabuna korho makko ɗi ɗo, on kala joɗɗinino ha jogui ɗo cukayel. On kala min koraki ɗum, mi ɗaminaki oɗo min korto ɗum. Kamɓe mbi ko muñal ngal taw woni piiw, muñal ngal taw woni piiw.
non a jarama kaw hono jiiruɗa golle amen woni minen Fuladu TV kabirde min gari ɗo no min goniri ha ɗo haaji o pari ɗo hono jiiruɗa golle amen si wona minen beltani on sabuna ko kora wi ɗo ko law ko janamɓe musidɓe men janamɓe gaddeteno ɗo jonon ko musidɓe amen sabuna an ko mbima mi mbita en pamodira en nannira guil garɗa ɗo ala ko ɓittinɗa men hay fus sana mi hanko ko juuli amme subaka ko jimi oto ɗo ko nde tinmi onon ɗo mi sikkuno bom sa on koori seede on ɓittinani ɗo hay goto on gari onon gabbi golle mon nde onon mbaɗi respect golle mon he minen noon du'ano on no Allah ɓeydu golle ɗe naɓira yeeso yo Allah ɓeydu golle ɗe télé haaju o kala giwɓe Espagne gari ɗo ɓe e giwɓe dendanagal kala to giwi gari ɗo eɗen du'ano ɗum enen ñagano ɗum e Allah moƴƴere kala mbaɗɗo hen tanka muɗum enen du'ano ɗum yo Allah lontindo iwi ɗo ha heewi Bakary en hakkude amen maɓɓe jo ko musidal ko musidal ko enɗam oɗo Bakary goro e makko giwɗo to ari pabagol ngol o kala arino ɗo ko wonagol ɓe gandano ɓe kono noon ko wiite ko way ko debbo watta musidal ko saabu Dieynaba andinta minen nimɓe jo kam endam ɗam ko gotam kam ko weltare rangal Allah yimɓe ɗum woni miñiraɓe amen kawji amen babaji amen piiɓe jogui toon fedde ɓe mbiyade gollal juma ɓe mbaɗi ɗo fabude mawde ɓe mbaɗa toon suset kala keɓɗo haaju ɓe teganat ɗum ɓe lelɗiɗanke kaale minen belti buyi minen belti minen beltaniɓe kamɓe piiw toon mi wawata limde goto somi limi ha woodayam mo mi limani on wiya mi contani ɗum toon mino ñaagui Allah e nelaɗo kala moƴƴere nde ɓe mbaɗi ɗo yo Allah lontinanɓe yo Allah ɓeydu kawral ngal ɓeyda barke o ya barke Allah e nelaɗo minen belti buy e golle mabɓe merci weltare miɗen belti ha weltare nde alaɗo nde haaɗi sabu si aɗa waɗa haaju aduna o piirendi ɗon masibo waɗani ɗon sonko waɗani ko jam tan fijo tan e jaleɗe tawa ɗum weltare mum nde alaɗo haaɗi ɓeɗo cukale ɗe ko min woodi ɗumen kala ko ɓe mbatta ɗo ɓe mbatta ɗum e ɓaawo ɗum ko weltare ko teddugal ɗum noon miɗo du'ano ɗumen Allah okku ɗumen jiidi mbaɗandi barke yo Allah okku ɗumen jiidi mbaɗandi barke e gaddare ɗo o mi du'anima ɗum yo Allah okku ɗumen jiidi mbaɗandi barke kamɓe fof mi du'anima ɗumen ɓiɓɓe koroji am ɓe mi du'anima ɗumen ya barke Allah ya Allah okku ɗumen celɗal okka ɗumen jiidi e non min ponno teddinirde koroji amen ɓimi ɓeɗo kala hanko noon ɓe ndewtode minen de kala ko ɓe mbatta ɓe jaa ɓe gandina minen tawa noon minen kala minen belti e ɗum mi du'anima ɗumen fof e jaaɓe ɓe min du'anima ɗumen min beltima siragal ngal to Guinée Bissau min du'anima ɗumen ɓe mbaɗi ballal ɓuyi tala barkatu ko idi ko piiw en calmini yimɓe Saare Diallo sabu nde moƴƴere wonde ɗo piiw ko kaw amen Samba baba ɓe woni sabu kala moƴƴere wonde han e nder o galle ko sabu baba ɓe waɗi moƴƴere nde ɗo ha Guinée Bissau noon ɓay moƴƴere nde sabu Allah wi so a yettani sabu han a yettani sabu a yettata Allah kamɓe yettani sabu yettata Allah en calminiɓe kamɓe fof eɗeɓe juuro eɗeɓe duwano eɗeɓe ñaagui duwa ɗo o rendama e jaam hawrama e jaam Allah ɓeydan e jaam cellal e ngaalu e limanagal Allah okkitaɓe jiidi mbaɗani barke ko rewi Allah jokkiri en ɗam اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم اللهم كن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا اللهم كن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا اللهم كن ولينا ونصيرنا أنت وليه ويا نعم المولى ونصيره ko heddi hono fof on calminama onon garɓe ɗo ɓe on calminama goto fof inde mum yettode mum on tinnima wassalam ɗum noon musidɓe tedduɓe haajo eɗen jokiri golle ɗe eɗen ɗo jooɗodi e Dieynaba Gano madame Balde woni madame Bakary Balde baɗɗo sababu ha mbawɗen arde oɗo programme woni ngal ɗo dewgal Mamadou Mballo ɗum noon min gokka ɗum micro kay kala heɓa hen kombo haalani en e mbo salmina kala dental ngal mbo haala kala hono mbo yiiri kafu o ɗo fuɗɗi hano haɗiri ɗo hanni non kay woni madame Balde assalamu aleykum on calminama min salminira o Fuladu TV golle maɓɓe ɗe
ɗi yooɗi ɗi sangi alors dental ngal piiw ngarɓe ɗo ɓe pii calminama keɓɗo arde mo heɓani arde salminama on juurama golle mbaɗi jikke mbaɗi teddungal waɗi Allah nabru jikke ɗe yeeso ya taw ko ɗum tan ɓurten ɗo rentinirde Allah joɗɗina joom bajjo o faabo ɓe jiidi mbaɗani barke danda en hen gacce bulunda o piiw weltanama salminama weltarde men keeɓi hen haaju o ari e jaam joom bajjo o yettima e jaam sakama e jaam luurodiraka weltare waɗi buy hona seeɗa bulunda o piiw wakkilima koddigal ngal musidal noorima ha heewi teb dendiraɓe bakkilima neneji bakkilima babaji bakkilima bandiraɓe bakkilima neɗɗo ko ñagoro ranno Allah faabo hen jaam ɓeyda jikke ɗe e sutura o ya barke golle mon ɗe machallah golle ɗe sangi foti feewi weltare waɗi golle ɗe timmi weyɗi minen min beltima buy hona seeɗa ha golle ɗe sangi mi waɗi recommandé Fuladu TV ɓe nanta haala ɓe nanta haala billahi ala makko mbo yejiraka makko kam mbo salminama noon kala buy wona seeɗa ha sabu mbo waɗi golle ko onon kaccide ha mbo mbawɗon arde onon pamodiri makko neli on ga mbo salminama kaddi salamu mbo salminama buy mbo acci minen pi min gari ɗo min yo nawla am o min gari ɗo joni presque ma minen mbaɗa ɗo yontere ɗum tan ɗi yoni neɗɗo fayda ala ko haaliron wi haala ha juumoyan ɗum noon mo salminama buy mbo ñaganama jaam e cellal makko yo ɓeygure makko nde ya barke Allah ɗo ko piiw neɗɗo e lamdo ko affaire ɓe goni neɗɗo no yiiri haaju o ni kam haaju o kam yahi normal ko yettere Allah buy yimɓeɓe jarama buy yimɓeɓe jaariɓe famille o jaari yimɓeɓe piiw ko renti ɗo ko neɗɗo ka weltare ko ha ɗo wawi hadde neɗɗo wawata on jarama on calminama min ko Husay Gano mbiremi min ari haaju mariage Mamadou Mbalo kombo ɓiɗɗo jajam mawde Gano min calmini onon piiw gomɓe Espagne gomɓe ga on jarama onon piiw garɓe haaju o weeli min beltima buy oɗo ko Dipsin modi am Ibrahima Diba. You want to say something? Yeah, jarama buy mi salmini on mi salmini ko wawi arde ɗo ko piiw fi tawrede haaju o mi salmini Fuladu TV mi yi gollal maɓɓe ngal ko ɓe mbaɗi kaɓirma hanki ko ɓe jotti ha e han mi yiyani ɗum piiw ɓay ɓe laɓani ɗum taw YouTube kono mi yi dal ko ɓe mbaɗi to réseaux sociaux maɓɓe rogo mi weltanimama ɓe mino jaraɓe buy wona seeɗa oɗo ko o wiire Mariama Mbalo o woni madame o oɗo ko Aissatou Mbalo o woni jekke o no yombinani de mbo waɗi ko fille mbo guuɗe mbo soodi parfum ji dal mbo waɗi kay ko heewi ɗum noon mbo jarama ta minen nomin joɓe mbo minen kala nomin joɓɓoy mbo min codata ko mbo soodi ko ta ko double ɗum min mbatta se ɗum noon min calmini non mi salmini ɓe maɓɓe piiw ko lemmi ɗo ko rannane mi salmini ɓe maɓɓe piiw selɓe am giwi Espagne musidɓe am kala wano neneji am e babaji am e miñiraɓe am ɓen piiw giwi ron gari ga affaire tawrede haaju o ko ɗum tan addi ɓe ga fi tawrede haaju o ɗum noon mino jaraɓe maɓɓe piiw mino jaraɓe wano sehlaɓe am ɓe no mbimini tubakoɓe oɗa o ko Sakawire oɗa o ko Ferran ɗum noon mi salminiɓe ñande peera o taƴande kalamiɓe affaire peera o ɓe mbi kam min gara min bo mi sikkuno ko ɓe ciiɗa kamne ɓe mbi kam non min garat min tawore mbi o ɓay ko kolluɗa men ko a holli men ko a neɗɗo minen kala min dutta wimɓe ala probléme koni min ɗon gimmimiro garmi min gardani jour goto kono min ñande min ko le 17 jottima ɓe gari le 22
après min ngari ɗo ɓe tawora peera o dal min mbaɗi komin poti wadde ko piw yawri e jaam famille o kala tan yinoɓe Espagne ɓe pi ngari ga ɓe taworama feewini haajo yawri e jaam duttoroɓe duttima ɓe duttaki ɓeero ɗiɗo ɗum noon mi salminima e piw mino jara ɗumen mino salmina Fuladu TV. Mino jara kala selajo am goro mo gondumi ɗo ni o am jekke genda muɗum wiire vie balde mino jarambo mi yi gollal makko ngal mbo wakkilima mi wi ko mbo sodani jekke am moko mi ko mbo hokkimo ko ɗum noon ha mi yori ɗo mi yortimaro on sa mi guttoyambo. salmini wa Fuladu TV mi salmini pi population ko arno ɗo ko mi salmini parent jamɗi bonɓe gaaɓe bonɓe Europe ɓe piw mi bakkilima mi salmini genda am bonto Europe vie balde mbo yire mi salmini bo mi weltima jekkeya o yawri e jaam ala ko manque hay hunde peera o weeli ngal Allah yimɓe ngari e kewal ɓe ngari e jaam ya on koɗɗe jaam kala ya rabbi Allah ko ɗum tan